bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe RFI fulfulde e dow karalle kese kono noon kadi e heɗotoɓe haalirde nde e fannuji kala on calminama inɗe on manama e jettode on bismama e nder tonggode hesere e nder yewtere men koɗo mawɗo hande koko noti inde mum saabu jaɓɓi ko koɗo mawɗo e nder gonal mum mawɗo e banggue gollal mum kono noon kadi mawɗo e banggue fannu ɗemgal pular hande koɗo mawɗo mo jaɓɓi ko jaalal mawgal ko noon kadi ko timtorgal ngal ganduɗa hoorema sukaɓe hewɓe hande golloɓe e jeydiyankagal kono noon kadi hutortoɓe ɗemgal pular timtima hen ha mbawi hen wadde hen hunde walla ni hebde hen hunde hande koɗo mawɗo jaɓɓi ko oɗon baɗɗo ko hewɓe mbaɗi waɗi kadi ko hewɓe mbaɗani koɗo mawɗo jaɓɓi hande ko Hamme Amadou Ly gorko mo Mboyo waha e cammalle miɗo sikki ko noon Hamme Amadou Ly bisimilla ma e RFI fulfulde min calminima. Ceerno Aliou Seyni yo jaam salmini caggal yettude Allah e julde nabi alayhi salamullah en calmini kala keɗotoɗo en ko beelamma mawɗo kadi e arde ɗo hande e notitade e noddandu RFI fulfulde caggal kadi ndi beltiɗen eko gollata ko eko waɗata ko e nder leydi Afrique eko waɗata ko e nder ɗemgal pular ɗum noon notade ɗo e arde ɗo yiide nokku o e tawede golle ɗe hayso tawi wonano bismago ngo ko ɗum gueɗal fodde saabu tan ko jiɗɗen ko ɗemgal ngal sen jii ko ina ɓosno ɗum ko weltare mawde ɗum noon eɗen calmina kala mo ganduɗa o e oɗo saaha aɗan heeɗo min walla aɗa yeeɓo min e ɗo e RFI mi yettimo mi yetti ardiɓe golle ɗe guila Ibrahima Timbi Ba ha e dendagal ɓe tawɗen ɗo taw hewɓe mabɓe gona hoɓɓe e jeese men e yeeso men saabu ko wurdaɓe ko golludiɓe ko hen gartaten kalɗa ɓosgol ɗemgal pular ma en gartu e gonal muɗum gonka mum e nder winnere nde e nder leydi Sénégal kono noon kadi e nder leyɗele e dendagal gonɗe e nder Afrique taw ni ɗemgal pular ina haale mumen kono so tawi haalama wiyama Hamme Amadou Ly eɗen gandi ko jeydiyanke kadi ko ɓiɗɗo Sénégal kono so tawi en gaddi namdal men gadanal hol gonɗo Hamme Amadou Ly so tawi tan a yiiɗi famminde bandiraɓe Hamme Amadou Ly ko a jarama ceerno Aliou Seynou no mbiruɗa ni mbitemi ko Hamme Amadou Ly so tawi namdiɗa koto banggue gollal komi jaydiyanke pirowo haala woni journaliste interprète ko ɗum woni gollal men en gona windiyanke kono ko en windoɓe saabu sa wi windiyanke tawat ko neɗɗo o wuuri koye bindol kono ko en windoɓe woni auteur ɗum noon mataw ko ɗum tan mbawɗen haalde ko jaydiyanke pirowo kono kadi bindowo e ɗemgal pular jaydiyanke pirowo bindowo e ɗemgal pular a windi defte nayyi dinguiral ɗaale mawɓe ndena kono noon kadi pinal men ina wondi e koyɗol muumo ko jiiɗa ɗum ɗon kadi eɗen gandi ko yewti heew ko banggue jime ɗe mbaɗɗa koko faytito ko ha joni koye ɗemgal pular wadde sikke ala hen darde nde daariɗa e ɗemgal pular kono so tawi haalama kadi darde nde daariɗa e ɗemgal pular ma haale darde nde daariɗa to ko banggue jeydiyankagal e ɗemgal pular so en garti ɗon ha joni ɗo e Sénégal darde nde daari ɗon ko yewti e banggue ɗemgal pular fuɗɗorde jeydiyankagal e ɗemgal pular so tawi ɓayde gonɗon tan koye dingiral ngal holno wano e saaha nde fuɗɗoto jeydiyankagal ɗemgal pular to koye nder leydi Sénégal a jarama Aliou Seynou e ngal ɗo namdal pattam lamiwal ngal ganduɗa ngal kañum tan no wawno wonde lowdi e nde ɗo yewtere koɗo mawɗo saabu ɗo fuɗɗa to ina woɗɗi seeɗa woɗɗani kono no fuɗɗira ni kadi par ce que saabu kala hunde saɗa ƴeewa ɗum e puɗɗi mum puɗɗi ɗi no mbayi foof so renaki ko jogori ko arde heewi ko rontude puɗɗi ɗi sen mbaɗi tarih ni ɗo e nder leydi Sénégal holno radio ardi ɗo hedde 1939 ujunere temedde jeenayyi capanɗe tati e jeenayyi e holno ɗemɗe men natiri hen ko gonga to banggue ɗemɗe gendiji ko ɗemgal jolfe adi nadde ɗemgal pular natiri hen kono natiri koko fati e tindi e daari ɗum waɗi kala kutortonoɗo pular walla ɗemɗe gendiji goɗɗe ɗe gabbiɗe e ɗemgal farayse ngal saabu adan ko ɗemgal farayse tan hutorteno kañum e ɗemɗe africainkoje nde woni ɗo radio Afrique occidentale française caggal ɗum ɗemgal ngal natoyi ko caggal ɗemgal jolfe ngal natiri mbiɗen ko tindi e daari ko ɗum waɗi kala nde ina miije fuɗɗode ko fati kala nde ina miije pular miijete ko mawɓe saabu ko kamɓe gonno tindoɓe e daroɓe
kala nde miijete ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko jogiiɓe sagesse hikma kono noon wona yimɓe rewɓe école aji heblaaɓe ko ɗum woni ko miijotoɗo ko ɗum saabi adan ni hay baɗo kabaruji walla kumpitowo e nder ɗemgal ngal sen ƴetti ɗo e leydi Sénégal woni radio national mo yimɓe fof ndende mum heewi miijeede ko neɗɗo mawɗo to banggue duuɓi mum sabu ala ɗum fawi so wona radio ngo naatiri ko tinde daari te tinde daari jeyno ɗum ko mamiraɓe jeeyi ɗum ko mawɓe wona sukaɓe jeeyi ɗum famɗi e duuɓi gadani naatugol radio ɗo yete miijotonoɓe hutorade ɗemgal pular taw ko sukaɓe jangguɓe arɓe yaltuɓe e école aji walla hayɓe jaltani école aji taw kam ko wonko jiyata yiyande nde ganduɗa nde ɗemgal ngal no foti hutorede e fannu goɗɗo ɗum ɗeɗo puɗo fuɗi mbasani wadde battane eno ƴellitogol ngol ha e duuɓi cakkitiɗi hedde les années 80 ko nden mataw yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko yaaɓe janggoy kono noon ina jogui e nder mumen ko wiyete militantisme woni gendiyankagal ɓen puɗɗi nannude gueɗe ɗe tigui rigui so tawi ko leydi Sénégal tan kisotoɗen eɗen mbawi fawde ɗum e yewtere andu sa andi andin Ibrahima Mouhtar Dare Sarr Ibrahima Sarr yo moƴƴere Allah wone makko e Siley Ndiaye e wallidiɓe mabɓe ko kamɓe goni sestinaɓe adanɓe ummiɓe tan sesti cosoy nde ɗo yewtere nde kadi woni magazine mo ganduɗa o battini no feewi e nder rendo ngo ko ɗo yimɓeɓe puɗɗi jogade hakkilantagal kesal hakkille keso wonde ndeke pular e nder radio ji ndeke ɗemɗe gendiji e nder radio ji wona tan tindude wona tan darde hayso tawi ɗum ni ko gueɗal e nder radio sabu eɗen gandi fannu radio ko gueɗe tati ene jeeya hen weltinde nde kono ene jeeya hen humpidde nde ene jeeya hen jirwinde nde e jangguinde nde joni noon weltinde e jangguinde ina wonno ɗo kono noon humpidde rokkude kabaru wonano ɗo hayde kabaruji fuɗɗori tan ko tagge jaam gondaɗo yimɓe ne dokka kabaru kaari hawre ladial kaari hawre ladial ko caggal mum ɓen ɗon waɗanoɓe ɗin ɗon kabaruji kadi mbatti soktade hen waɗorde hen kabaruji ɗi ganduɗa ɗi mbaɗa koye ɗemɗe goɗɗe yo watte e nder ɗemɗe men donc sen gandi ƴettiɗo e nder ƴellirgol ngol à partir des années de 1980 tuggi 1980 nde yewtere andu sa andi ari ko nden waɗi udditare mawde hade nden jewte goɗɗe mbaɗi ko wayno le Fouta l'écoute ko wayno visage du Sénégal hewɓe ne mbaɗanno hen jewte baɗɗe pattam lameji kono noon ko ɗo kam woni udditare mawde hankkadi anda ndeke kala ko waɗete ko e nder ɗemɗe goɗɗe ɗe ina amno waɗede e nder ɗemgal men ina amno waɗede e nder ɗemɗe keddiɗe ko hen tan keddoɗen e nde fuɗɗoto nde udditare nde fuɗɗi nde hitande 1980 no mbiɗa ni kono so tawi ummade nden tan faade joni so tawi yerodirama beele wonko ɓoosi to banggal lowdi ndi walla wonko wayli seeɗa e banggue jeydiyankagal ɗemgal pular taw koye nder leydi ndiɗo wonko ɓoosi ha heewi sanne saabu tonggol gadanol ngol wonno adan ko jogade haalirde wotere haalirde nde ganduɗa nde ko gendiri yimɓe ndentoto koko laamu no yiɗiri ni ko ɗum yiɗi ko ɗum haalate no yiɗiri ni ko noon haaldete wadde jeydiyanko omo jogui wellitare to banggue dokkirgol kabaruji kono mo jogui tonggol kala kombo haala yo taw omo ɗuhi e mbeelu ɗum ɗon ko yiɗi yo feññini laamu ngu holno ɗum ɓosiri ko gargol caktirɗe kese ko gonga ɗo e nder leydi Sénégal caktirɗe kese gadane mbattorano ɗemgal pular 1994 Sud FM fuɗɗi ko ɗemgal jolfe tan e ɗemgal kono naatugol ɗemgal jolfe kadi ina addana woɗɓe ɓe gona ɗum ɓe andinde wonde ndeke no ɗum amnorini e ngal ɗo ɗemgal ina amnoro noon e ɗemɗe goɗɗe yeehi ha ko wayno Jamono FM ari ɗo hedde 1998 on ɗum ni kadi addi ummitere hesere yiidi radio privé woni radio mo neɗɗo jeeni hoore mum privé commercial suɓi hutorade ɗemgal pular suɓi kadi ƴettude yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko jangguɓe yaltuɓe école aji ko wayno Rakenoyal wanen e woɗɓe waɓe noon mbaddi ɗumen e woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko dolɓe ɗemgal ngal hayso mbaɗani jeydiyankagal ɓeɗo no coccidira ha ɗum ɗemde donc eɗen mbawi wiide foyre adande yomnade nde ko Jamono FM ko kañum yomni ɗum rentini kadi rendo ngo addani yimɓe wadde pelle ko ina wona pelle temedere cosama ɗo yete e nder wuuro ngo ha e nder caggal wuuro ngo gam dusde nden ɗon haalirde kono eɗen gandi haalirde holko namdi holno foti yarude e foof e holno foti jaɓɓal mum enen hakkilantagal men famirani hono noon
wonno dusirten jayndiyanko kono en mbawa dusde ɗon ɗo liggotoɗo en ganda holno ɗum dusirte kono kanko ɗo woni yomnande ɓurde mawnude wonande ɗemgal pular yanti hen noon ɗum ɗon nde ari nde addani hay RTS yurnitade lowdi golle mum to banggue jewte mum kañumene koye mum puɗɗi waylade konko won jewte pattam lamiji magazine aji gonɗi toon ko wayno tufde gandal nde Souley Ndiaye ko wayno Fandou Almoudou e jewte goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe mbaɗi toon caggal Jamono FM noon udditare hesere ari yara noon ha radio waɗa ɗo yete taw kadi ko radio ganduɗa ngo ko fulɓe jeeyi ɗum ko pular tan haalate hen ɗum ne kadi woni jokkol wadde so eɗen mbawi wiide hunde ɗe ɓoosi no feewi ɓosani tan to banggue quantité woni heewi jewte ɗe keewi radio ji mbaɗoji ɗum keewi kono ɓoosi to banggue qualité ko waɗate ko no waɗirte ni e fannu no waɗirte ni ɗum ne kadi addi mbayladi tan woni lowdi ndi joni ha joni ma en gartu e ɗum ɗon ɓosugol ɗemgal pular e nder Sénégal kono so tawi en gummima ɗon e tacci keydi seeɗa jaaɓane ɗemgal pular haɗani tan Sénégal kono noon ni no diñiri e nder Afrique so tawi eɓɓama eɗen mbawi wiide ɗemgal pular ina haale e ko e nder ko ɓuuri leyɗe nogas e jeetati walla ni mbiyan ko ɓuuri leyɗe capanɗe tati nana haale kono noon wonko ngakki ha joni wonko yiyete e yoga e leyɗe ina ɓuusi to ko banggue jeyndiyankagal walla e banggue juɓɓude laamuji ɗi kono noon kadi leyɗele goɗɗe to ko nder Afrique eɗen jiiɗi ɗemgal pular jogaki toon darde walla ni jogaki toon gonal muɗum no woodi toon ni fewani holko saabi ɗeɗon gueɗe pular ina yaaji ina diiñi no feewi Afrique kono noon gonal mum no woori ni no fonno waadi ne wayani noon holko saabi leydi fof no jogui gonka mum leydi fof no jogui keeridi mum ko gonga ɗemgal ngal tolno maggal fotani e nder leyɗele ɗeɗo ɗi kalɗa fof tolno maggal fotani e ɗeɗo leyɗele fof no ngal fotini e nder leydi Guinée ngal fotirani noon e leydi gondi no ngal fotirini e leydi Mauritanie fotirani noon e leydi gondi no fotirini e leydi Sénégal fotirani noon e nder leydi gondi nokkuji kewɗi ɗi garɗa ma taw pular ko ɗemgal ɗimmal kono won leyɗele gara tawa ko ɗemgal tataɓal won leyɗele gara ko tawa ko ɗemgal nayiɓal wadde keweni ndi fotani e nder leyɗele ɗe wadde ɗum wasata battinde e fannu no ɗemgal ngal hutororte e nder caktirɗe e nder ɗen ɗon leyɗele ɗum foof e wade noon kadi ina waɗi politique aji ɗemɗe ɗi ganduɗa ɗe jogui ɗum ko laamuji ɗi kañumene koye men adan piɓano ngala fimde ngala ngumani kala ko fati e ɗemɗe ɗe ganduɗa ɗe ko kutorteɗe ɗemɗe men kutorteɗe e nder galleji men e nder mbattoronoka e nder caktirɗe ɗum ko gueɗal yanti hen kadi leydi foof mbiɗen e politique mum leydi foof kadi juɓɓudi mum joni no kalduɗen ni pular to banggue jaajugol mum to banggue werto ala ɗemgal ngal foti manam to banggue ɗoɓe tawate e nder leyɗele kañum eɗen mbawi wiide ɗemgal gadanal fannu sur l' espace géographique so tawi eɗen kala gonko leydi no sariri leydi ndi ina waɗi ɗemɗe ɓurɓe pular mawnude e yajde kono noon no pular sariri ni e nder leyɗele ɗe ɗen ɗemɗe ngala kan gonko tawtade tan koye leyɗele ɗiɗi leyɗele tati hayso tawi kewen ndi ne heewi toon joni noon leydi fof mataw fawade e ɗemgal ngal ko ngal ɓetata toon fawade e gonko fulɓe toon fawade kadi e fayidagal fulɓe e ngal ɗon ɗemgal saabu kala no leydi ganduɗa yo taw jomumen ene jogui fayidagal e wattorde ɗum ɗo ɗum ɗon leyɗele mbaɗe no Sénégal mbaɗe no Mauritanie e leyɗele goɗɗe mbaɗe noon mbaɗe ha Guinée e ko abbiti hen ha e Burkina Faso aɗa taw toon yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kamɓe pular o ko militantisme ko gendiyankagal ɓe jagguiri ɗum ko ɗemgal ngal ɓe ligganto won leyɗele goɗɗe garata tawa wona ɗemgal ɓe ligganto ko ƴiƴam kamɓe soɓe kala pulagu wona ɗemgal ɓe kala ko ƴiƴam ɗam donc ɓe pawta ɗum koye iwdi ɓe paw ɗum e lasli walla ɓe paw ɗum e gollal donc tugnade e ɗeɗo gueɗe foof eɗen mbawi wiide wawa fodde wawa wonde gotum no wonirni Guinée no wonirni Sénégal no wonirni Mauritanie ha Mali ha Burkina Faso ha Niger wawa fodde e won leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko pular o ina wawi won ɗemgal tataɓal nayaɓal joyaɓal tawa ɗeɗo leyɗele ko ɓuuri ko hene hewde pular ko ɗemgal ɗimmal to pular ko ɗemgal ɓurgal diñade e nder dongre Afrique kono wona ɗemgal ɓurgal wawde haalede tawde kay ko angal caggal siwali angal caggal ɗemgal biyetegal Hausa holko ɗemgal pular ngakkira walla ɗemgal fulfulde holko ngakkira hani fotani e ɗeɗon ɗemɗe ɗiɗi so woni siwali walla Hausa wawde haalede ɓurde wawde haalede e nder dongre Afrique mbe sikki ko pular ɓuuri wawde haalede e nder dongre Afrique sen ɓeeti ɗum e jaajeedi en Afrique wertori ko pular ɓuuri wawde haalede sen ɓeeti ɗum no pular no wertori ni sen ɓeeti noon yimɓe haaloɓe ɓe ina wawi kewendi ndi abbito e Swahili walla abbito e Hausa Swahili ko keeridi sabu Swahili ɗesiwade kono ɗemgal ngal ala ɓiɓɓe leñol ngol wona ɗemgal leñol
swahili wona ɗemgal leñol aɗani ɗo joni sa wi pular ina anda ko fulɓe jeygal kono sa wi swahili a wawa fawde neɗɗo mbiya oɗo to banggue iwde makko swahili wadde swahili a wawa nangu neɗɗo mbiya o swahili mbiya o ko swahili kono a wawi nangude kaalowo voilà ɗum desi wade wadde kono ɗemgal ngal ganduɗa ngal ko yimɓe foof jeeyi ay ɗemgal noon so wiyama yimɓe foof jeeyi yimɓe foof poti hen tan hankkadi ɓeydoto yajde e hewde haaloɓe way kono ɗo e sénégal ni jolfuɓe ko ɓuuri ko hen hewde eɓe mbiyata ko jolfe hay goto jeeyani enen fof poti hen ɗum saabi yimɓe ɓen poɗno ngal ɗon ɗemgal donc ɗemgal uddotako yaajtinde joni noon mi sikkani so tawi to banggue keewal haaloɓe ko kamɓe ɓuuri to banggue limore ina wawi ɗemgal ngal ɓuura wawde haalede to kono banggue no ɗum sarori ene feccirini e nder afrique wonɗo tawata pular a tawata ɗon swahili ɗo e leydi sénégal swahili ala ɗo so ngal alɗuna ɗo ngal heewani leydi mauritanie swahili haaletake toon woni toon ko ɗemɗe 4 gendiji e ɗemgal oɗo sa yeehi leydi mali ko hono noon ko ma jaaha hedde nigéria noon keeredi mum ko jogade ko faati e ko keeredi nigéria kañum ko population o heewi ha ko ganduɗa ko limore wonɓe toon ina wawi ɓuroyde limore mi anda sa faami sa wiyama joni nigéria fulɓe ina gona toon hakke ujunnaji million ngaji nogas ina wawi heewirdemo kono sa watti ɗum a ɓeti ɗum e population ina wawi taw heewani ina heewira men enen ga ganduɗa ɗo population men foof so rendi ko 18 millions ganduɗa sa faami donc wona ɗen ɗemɗe ɓuurani pular doole ɗe ɓuurani pular wawde haalede ɗe ɓuurani pular mawnude mataw noon ko nokkuji ɗeɗi goni ɗo ɗi goni ɗemɗe ɗe ganduɗa ɗe ko ɗemɗe foof en jeeyi foof en ndendi poti hen eyyi wadde on fan wadde holko ngakkira ɗemgal pular mete ko caɗele ɗe woni koye fulɓe ɓe e koye mumen walla caɗele ɗe goni ko wasde hutorade ɗemgal ngal e nder juɓɓudi walla ko kutorgol e banggue caktirɗe ɗe ko ɗum woni ko ngakki hani ko ɗen ɗemɗe goni yimɓe jogui yimɓe ɓuuri wawde haalde ɗemde swahili e hawsa taw pular heɓani ɗon kañum mi sikki so waɗama ɓeeto taw ko étude scientifique tigui rigui labɗo ceer ma tawi ko haalate ko walla ko sikkate ko ma taw ɗum wodani ma taw pular heƴani hay ɗemgal gotal e nder afrique so ɗum waɗama ɓeeto ma taw pular heƴani hay ɗemgal gotal saabu ɗeɗo leyɗele hakke leyɗele 16 won witake pular ko arani ɗo yete leyɗele 16 pular ko ɗon daasi mbotu mum ko leyɗele wona joni taw jiidani e leyɗele ko ina abbo e 3 walla 4 goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe pular koko ari toon taw jiidani e diaspora woni ɗanniyankoɓe so ɓen kadi ɓuuri daranade ɗemgal ngal te kadi ko ɗanniyankoɓe ganduɗa ɓe ko ɓe ummi Guinée ɓe ummi Mouri ɓe pottiti hono no RFI fulfulde sifori ni ɓe pottiti toon taw mone mabɓe foof ne jogui kiram e yidde ɗemgal mum e yidde donc min hen sahaji yimɓeɓe ko ɗo ko yawata ko so gumɗo heeɓi ɗum ƴettat eɗen cikka mataw eɗen keedi caggal kono eɗen goɗɗi hedde caggal heddi noon ko liggade nde koko foti wonde ɗum ɗo ina wallita caktirɗe koko wallata kono ɗemgal ngal haalede koko wallata ko ɓuuri ko tidde kadi ko ɗemgal yadata ko e faggudu no faggudu ɓamtiri foof noon ɗemgal ngal ɓamtorto so tawi joguiɓe gueɗe gabbitiɗe ko fati e jeehe ɗemɗe kalateɗe toon sa naati hen cikkata ko ɗe ɗemɗe jeeyi ɗo eyyi so tawi a ƴeewi kadi capital uji leyɗele guure lamorɗe leyɗele les capital administrative sa ari hen a tawata hen pular no woni ala tawata hen pular no woni ɗemgal gadanal kono sa ɓeeti leydi ndi foof ma taw lelgo ngo e gonka ka e nder leydi ndi foof e nder leydi ndi no mahiri ni ma taw pular ko ɗemgal gadanal tawata hono ɗo e nder leydi sénégal sa yalti gon guure pular koko waɗi ceinture leydi ndi foof kañum tan tawata e nder ene waɗi ceinture leydi ndi foof duttoɗa kadi tawa ɗum e guuri tappamaji ɗe ne jogui ɗon gueɗal wiye ɗemgal kañum woni ɗemgal ɗimmal donc wonko cikkaten wodani wonko cikkaten ɗemɗe daɗi en ɗe daɗani en nana wonko ɓosa wonto faya te kadi enen foof eɗen jogui hakkillantagal e andude conscience andude wonɗo faya ɗum tan ko atu ɗum tan ko fartange pour mbawen ɓurde wawde yawrude yeeso donc yimɓeɓe koɓe cikkoto ko koɓe goytoto ko yooɓe paam wona noon woori ɗemgal ngal ko ɗemgal guurgal ko ɗemgal daringal ko ɗemgal kadi janggo eyyi heddoto noon ko mbinoɗen ko tan wonno caɗele ɗe tan ko udditare ɗemgal ngal pular fulfulde ko ɗemgal guurgal ko ɗemgal daringal ko ɗemgal janggo kono noon kadi ko ɗemgal galɗugal no feewi galɗugol ngal ɗon ɗemgal may ene yiye e gaddinaji goɗɗi ɗi kono beele gaddinaji ɗi ɗon wonata teppol ngol ɗon galɗugol
ha tengtuno e banggue caktirɗe ɗe sonno ko pular tan wano noon dañen caɗele kono ala ɗemgal aduniyankewal ngal ala gaddinaji anglais kalateɗo Amérique wona on anglais haalate Angleterre français kalateɗo to France wona on haalate Belgique aɗen gandi sa wi nogas wonne ɓe mbiyata nogas saɓe mbi nogas e français ene mbirat ni ene français wirat ni ene serti anglais français kalateɗo France wona on haalate Canada donc wona keeridi pour yimɓeɓe kam deñna hakkillaji men wona keeridi heddoto noon ko so en mbi ko en ɗemgal mawgal hankadi galucci mawnugol ɗemgal ngal alay saago battina hen woni en mbawa wiide ko en ɗemgal mawgal yo en nanodir enen foof saabu eɗen gandi holko addata les variantes eɗen gandi holko addata les dialectes jibinata ɗum ko ɗalle jibinata ɗum ko ceerugol nokkuji saabu ko weeyo ngo woni l'environnement ina jogui battane e no ɗemgal wurdata kala ɗo garɗa weeyo ngo no sifori ni ko weeyo ngo rokkata rendo ngo kelmendi ɗi wutorto ɗum noon so tawi ɓe ganduɗa ɓe koɗi koye jeerede ɓe koɗi koye dunɗi ɓe koɗi koye nun yanti kadi to banggue mecce walla to banggue golle ɓe ko remoɓe ɓe ko aynaɓe ɓe ko awoɓe ɓe ko fitiram golle en ɗum ɗo foof jogoto battani e to banggue galɗugol ɗemgal ngal ɗo tan e nder leydi Sénégal gaddinaji ko famɗi foof 4 ha 5 nanɗoyede enen tan ni wonɓe e nder Fouta Toro minen wonɓe toroɓe nomin kaldata pular somin kaali on jalat onon ni wonno kalda toon pular minen ne taw fewnitaki amen saabu ɗemgal ngal wonɓe koddiga hoddiɓe ɗemgal ngal ga e hirnagi Sénégal ndaaɓi ɗemgal ngal ɗemgal ngal wonɓe koddi banggue funnangue ɓe koddi toon koye soninkoɓe ɓe koddi toon koye manda en bambarankoɓe ɓen ɗon ndaaɓi ɗemgal ngal toon manam ɗemgal e nder ƴellitgol mum yahat ko ina hocca ina sammina joni noon ɗum ɗon ganden tawde ko hunde nde wona yimɓe jooɗi pewjiri hono noon kono noon ko battane taarine ndi e nder ɗemgal ngal ceergol nokkuje addanta yimɓe ceergol pinal adda ceergol gaddine adda ceergol ne haaldete ɗum en mbawa wiide yo en gon ɗemgal ngal ganduɗa ngal ina sertide gonɗen kono yo en jiido no kaldete heddoto noon ko wonko foti gollede wonno foti gollirede hen ɗum ɗon mbe sikki RFI fulfulde ina jogui hen gueɗal mawgal ngal foti wadde e pelle mbaɗe no CIJP en ina jogui hen ko poti wadde saabu eɗen gandi enen ko en jaydiyankoɓe en gona ɗemɗiyankoɓe en gona fentoɓe kelme en gona fewjoɓe kelme kono noon ko kelme gaddateɗe ɗe so tawi tan eɗen ndiñi eɗen godi ko enen carata ɗe ɗum noon ko andinde wonde ko foti ko rentude foof gam mbawen dadde ko les linguistes ɗemɗiyankoɓe ɓe ina jogui hen gueɗal windiyankoɓe ne jogui hen gueɗal kono kala koɓe pewji ɓe pendi yoɓe gadduga jaydiyankoɓe ko kañumen carata ɗen ɗon kelme RFI fulfulde guila ari won kelme ɗe ganduɗa ɗe sa heeɗima ɗum tan e nder kabaruji RFI fulfulde aɗa andi ɗum ɗo ko helmere leydi gondi kono noon nde helmere nde ne diñi ko ɗon no jimmi weltatadema namdal gongal ko yowti e on alhaali saabu hono haalirde wani no RFI fulfulde yetɗo jaydiyankoɓe hewɓe to ko jaydiyankoɓe jiida gaddini holko foti wonde darde jaydiyanke oɗon ɓe ganduɗa hoorema aɗa habra to ɓe kaɓrataɓe kañumen no kalirta ni e no nanirta ni wona gotum gaddinaji gona gotum holko foti wonde darde jaydiyanko ha wawa famminde ɓen ɓo habrata eyyi ɗo ko namdal mawgal sanne woni ɗo yeti sabu so tawi aɗa woni e radio ji goɗɗi gonɗi e nder guure men ɗe les radio communautaire aɗa andi ta cible aɗa andi ɓe kaldata aɗa andi hol kelmede nde kutortoɗa te eɗen jangguina e nder jaydiyankagal hutoro kelme labɗe kelme dabɓe kelme pamatoɗe court clair et concis ɗum ɗo woni ko jangguinaɗen joni noon saɗi tawi kaldata ko e rendo uddingu ala caɗele kono so tawi kaldata ko e rendo udditigo hono no RFI fulfulde ni ɗon haala ka wodat kono ɓuural ngal ko RFI fulfulde no sifori ni ko jogui ko jaydiyankoɓe ummiɓe leyɗele certuɗi ɗum no foti wande on cas d'école saabu Sénégal wawa wiide ko pular mum woni pular Guinée wawa wiide ko pular mum woni pular ko hono noon Niger wawa wiide ko pular mum tan woni pular Burkina Faso Mali wawa wiide hono noon kono kala hen pular wonko jogui ko ina ɓeydana pular goɗɗo ɗo joni woni ɓuural ngal ɗo e nder RFI fulfulde ko goto foof woppe yo haal pular mo ay won pular mo kalata o won helmere nde koccatmi hen ummi koye leydi gondi so tawi tan ko nde diñide mi andat ko nde helmere foti hutorede nder ɗemgal men c'est des automatismes jarani wadde ni batuji jarani wadde oɗo ko hunde nde ganduɗa nde c'est naturel ko fina Allah yankagal donc woto hay goto joggo gacce e kerse
wawde haalde pular mo hutorto to leydi men walla to diwanu men yo hutoro ɗum kono minne gonɗo jeeɗo futotoro yomi wawa heɗade guinenajo yomi wawa heɗade burkina mi heeɗo malinajo somi heeɗima e nder pular o ma wotko koccumi toon mi waɗa ɗum ɗo gaga ɗum ɗo foof noon eɗen jogui yimɓe ɓe ganduɗa ɓe eɗen jogui gollal ngal poti wadde woni ɗemɗiyankoɓeɓe saabu no mbirunomi nani ni enen eɗen mbawi hutorade kelmedi eɗen mbawi somi saggi ga e pular sénégal mi ronki helmere mi yiili o beele pular guine ala no wiyata somi ronki tawde ɗum guine mi ƴeewoy pular niger pular mali pular burkina faso pular mauritanie beele ala no wiyata ina wawi e ɗeɗo leyɗele fof somo waɗi taro yello ha niger ha nigéria ha cameroun ina wawi mi daña helmere nde ganduɗa nde ko dignotonde ɗum ko gueɗal keddigal ngal noon kadi alay saago enen wonɓe e RFI fulfulde pular mo kutortoɗen o kadi mbattoren leyɗele kewɗe wonko kalata ɗo e pular wonata ko yennore walla ƴettore e so tawi a yeehi guinée walla a yeehi niger wonko haalate sa yeehi cameroun gollude eɓe mbiyata ɗum ko huude enen joni so eɗen mbaɗa kabaruji en mbawa wiide kaari hande huuwi mbiten ko kaari golli mi anda sa faami donc ɗum ɗo foof koko wattorte mbattoren monen men foof yo andu wona ɗemgal mum woni ɗemgal ɓurgal yajde ngal monen men foof yo andu ina wawi ƴettude e goɗɗon hunde ina wawi tottirde goɗɗon hunde donc ɗo yedi namdal battinirta tan gartaten ha joni koto banggue jaydiyankagal ko yuti e banggue jaydiyankoɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa hoorema wiyeteɓe ko harbiyankoɓe woni ko wiyete militant en kono noon kadi e banggue professionnalisme holno jomum waɗata ha wawani serdude ɗeɗon gueɗe ɗiɗi tawni an ka jaydiyanke ka keblaɗo e banggue jaydiyankagal maɗa banggue fannu goɗɗo to koto banggue harbiyankagal wonde guendiyankagal maɗa holno mbawata wadde ha mbawa sendude ɗum ɗon tawni kadi aɗa teddini an ko gonɗa harbiyanke ko hunde sattude kono wona jaydiyankagal tan par ce que kala meccal mo jiiɗa kala koor mo jaaɗa ma taw jomum wona ummiɗo dow asman tan wiye leydi bub ko ɓesnore rendo makko wonɗo ummi o waɗa tette o rewi haw wawi yaade ha hunde nde foof sari joni noon en mbiruɗen ni weeɓani saabu koye puɗo fuɗi radio kadi jeeya holko ɗum saabi puɗo fuɗi radio adiɓe nadde ɓe ko tindoɓe ko daroɓe kono rewi hen ko des militants révolutionnaires kañumen ngoni yonto ɗimmo la deuxième génération ko militant révolutionnaire en ngoni yonto ɗimmo ɓenne gardini gendiyankagal mumen e dow meccal ngal enen heblaɓe e nder école aji ɗi noon en gandat en ko gongo won eɗen jogui iwti ko gongo wonto jeeyaɗen ko gongo won jibinɓe men ko gongo won sernaɓe ɓe ganduɗa ɓe tugde ɗen e mumen kono en gandat gueɗel hen foof ina foti rokkede hakke mum ko jangguɗa ko kam ko ɗum woni ko tabitinta joni noon holno mbaɗata ha ittana hen gueɗal rendo ma ko yiɗa wiye ko rendo ngo yiɗa wiyede jarani wiide so tawi ala ko bonnata e nder kabaru o ko rendo ngo no suurori ni ene mahori ni saɗa rokka kabaru o pawaɗa e rendo ngo no suurori ni ene mahori ni kono noon yo taw tan kalata ko gongo yo taw tan kalata ko poɗɗa ko haalde kalirano poɗɗa ni haalirde ɗum ɗon kono noon ɗum ɗon mbiɗen hay koor goto métier daɗani hen avocat so ina waɗa plaidé mo waɗata plaidé ɓe mbawi jiidude leñol ina wawi wonde ɓiccerno makko ina wawi wonde oɗon kono meccal makko ngal kanko magistrat jiɗmi wiide ñawowo o alay saago o waɗa meccal makko ngal joni noon holno ittirirta ceerno makko o hakke holno ittinirta ɗum ɗon gari wonti goɗɗum enenne koye kanɗon gonko nattuɗen ken ko en ɓiɓɓi leñol ngol ganduɗa ngol wonko jaaɓi wonko sali kono nde janggoyɗen nde kadi meccal ngal wonko jaaɓi wonko sali kono tawde ko jangde nde gonɗen e siinude wona ko iwdi men gonɗen e siinude en ciinat jangde nde ƴeewen holno ittirtanen ten hen gueɗal kala ko ganduɗa ko ɗum namdi hamme Amadou Ly walla ceerno hamme Amadou Ly nokkema wiide saaha kala Allah jarama a jarama seydi Ba bandiraɓe e sehilaɓe musidɓe tedduɓe en gardi en haɗo e yewtere men koɗo mawɗo hande bismi ko koɗo mo mbiɗen noti notode muɗum mawɗo jaalal mogal timtorgal woni hamme Amadou Ly jaydiyanke kono noon kadi ko timtorɗo e banggue ɗemgal pular jaydiyanke toon to 2S TV taw koye ɗo e leydi meɗen Sénégal e jarniɓe no fewi rewninoɓe en ko on fannu Amadou Barba nan ɗon kono noon kadi e banggue karalla meɗen Malan Sonko inna Bolaro kennoto to banggue vidéo ji ɗi kono noon kadi dendagal wonɓe tawtornoɓe yewtere nde foof Moussa Oumar Bari Bocar Tall Oumar Mamadou Sow Abib Diawo onon foof on beltanama no fewi